Musiɓɓe, ɗum ɗo ko yewtere noddaneɗo diina ni. Ndaare yewtere ko mawɓe yewti ɗo kon. Wonɓe ka juulirde, wonɓe noddude waɗana lislaam on daawa. Ko yewtere maɓɓe nden ni. Min mi landi tun. Awa jooni siive ɓe mawɓe meɗen ɗo kadi kon ɗum yewti. Ko ɗum anndirto, ko wari kon no ñoƴƴi. So on yahi noon, ɗo kadi on rekonisi goɗɗum ko haray on lancay woni. Mo ari ka mooɗon inni ko men coordinateur men ko Alseni Ba yahay ka makko. Min moƴƴinay. Kono so on sippotiiɓe toon, min sippotii ka woɓɓe lancoto ka lancataako. Awa, mi jiw mi en garde. Wallahi. So rekonii woɓɓe goo, mi rekonii woɓɓe goo. Wowlin ko laaɓi. Non, non, ko laaɓi. Fof ko laaɓi, ko en laaɓondiri pos. Ehe, ko en kawtal. Ko en heɓidaaɓe. O ɗo hannde o yewtino, o inni wonde manna Fuuta Jaloo no mari coordination ji ɗiɗi. Koye men fottu. Ba, onno Gine fof. Awa ko en fof nandi ɗum ɗo. Vidéo on fof mi publianay on mo. Hiyo mo onon tigi. Ka o fuɗɗi haa ka o haaɗi. Anndon ko honno ɓe woni e jiiɓirde ka meɗen Fuuta. Ɓe créé coordination ji. Ko on ɓe woni ɓaawo on coordination mo créaaɗo ko Idi Amin. Hakkundan e Allah, wallahi, ko Idi Amin en woni ɓaawo. E Amara en. Sabu ɓe mawɓe meɗen ɗo, Alhaji Ali Sayn Dalaba ka début, hari ɓe faalaaka tawtude système on. Fiw, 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 fiw. Hari ɓe faalanooka tawtude CNRD. Kono ɓa ɓeya menace ɓe, décidi sansay ɓe remplace, ɗaɓɓa woɓɓe goo joƴƴina, sutena ɓen, finansa ɓen, hendo ɓe mawɓe ɗo lancana ɓe, bonnana ɓe jawle maɓɓe ko ɓe jogii mawɓe ɓen tawi yo rekil. Parce que ɗon anndi fulɓe Fuuta ɓen e hoore mum ɓe fotta. E no jooɗodaa kono laaɓondiraaka. Jooni si tawi ɓeya créé coordination, Idi Amin en, Amara en, ɓe moƴƴini coordination, ɓe addi mo, ko ɓe to rekonisata mo. Basse-Côte ma ɗum Haute-Guinée ma nokkeeli goo ɓen ɗo rekonisa. O nani ko mawɓe wii ɗo kon, ɓe ɗa kay si moƴƴini coordination, awa jooni, ɓeya kay si yehi ɓe rekonisay kamɓe kay. He, laaɓondiraaka, laaɓondirtaake kadi. Ɗon anndi Alhaji Ali Sayni ɓe, hari ɓe wonaa d'accord ka début. Kañɓe e o système. Ko ɓa ɓe ndaari ɓe tawi jawle maɓɓe ɗen e wonki maɓɓe ki no menasa, si ɓe ombi hunduko maɓɓe kon ɓe fanki. Naa fii men anndaa de, naa fii men anndaa, meɗen ka groupe uji meɗen anndi ko woni feƴƴude nder ton. He, ɓe jooɗodi, ɓe jooɗodi ɓen, ɓe jooɗoduɗen. Sa sikki ɓe laaɓante, billahi, wallahi, wa tallahi ɓe laaɓantay. En fof en yiiɗo ɗe balɗe imamujo ko yalti Kankan ɗo, no haala fii Dumbuya, no sutenamo. Yimɓe dari ɗo noy nayi imamu duwaka wowde ni. Ko imamu naafiqiijo tun ronkata supportude mo mum. Parce que Lagine ka men ɗo, sa haɓɓitike fop wona e neene gooto baaba gooto, a haɓɓike e fenaande. A haɓɓike e ko waɗata haa ila yawmi ddiini. He, yiɗu mo ma on yiɗa kum maako. Teddina mo ma on teddina goɗɗo. Kono mo ma on yo ɓurane. Ko ɗum woni nder ton. On hii Ñooso Ñaasaare. Jooni ɗo yehi hiwrondiral Fatunde. Hino problème ji ko fewndi ton. He, meɗen anndi ko ɗum woni feƴƴude ka nder terrain nder ton. Billahi, wallahi, tallahi, meɗen anndi. De A à Z. Ko mawɓe rekliri ɓe ombi hunduko maɓɓe ɓe fanki. Ɗon anndi non, so on hii kamɓe ɓe fanki ko parce que ɓe anndi goɗɗum heɓino Alhaji Ousmane Fatako. Jam waali talli. Ɓen bonnanaama ɗo, sunnanaama, jattanaama, lancanaama. Hay gooto immaaki haali. Ɓe ɗo kay ko ɓe immo ɓe fewta laamu ngu ɗo kay ngu daro ngu. Ɓe dundarankeeɓe ɗo ɓe daro ɓe bonnana ɓe, ɓe lancana ɓe jawle maɓɓe ɗen foppo. Fii pullo Fuuta ko nafata fus. Ɓe waɗata, ɓe jokki haaju maɓɓe fanki. E domaine ji goo min lan tawti ɓe. E domaine ji goo lan tawti ɓe. Woni Alhaji Ousmane Fatakol Balde woni waɗaaka ɗo. Yo Allah hinno ɓe yaafo. Ko honɗum woni ɓen ɓe waɗaaka? Ɓe lancanaama jawle maɓɓe, ɓe alaa ngal ɓe rewraaka. Hein? Tawata ɓee ɗo kay ko ɓe tiindo sifa ko ɓen ɗon tiinno kon pullo hay gooto alaa wonɗo ɓaawo ɓe, alaa gooto alaa soutenude ɓe. Parce que so on yii ɓee ɗa Idi Amin en ɓe créé coordination ji goo. So on yii ɓe créé coordination goo, ɓe inni ko ɓee ɗo woni coordination Fuuta. Ko kamɓe haani toɗɗanaade ɓiɓɓe Fuuta ɓen ko no Fuuta waata yaarde. Hein? So on yii ɗum ɗon, ɗon anndi ko fewndo oya tuma ɓe yawno installugol ɓe mawɓe ɗo ɓa ɓeya feƴƴini Alhaji Seykuna Suma. Ɓa ɓen ɓe feƴƴini ɓee ɗo addaama installede, ɗon anndi ko ɗon ɓe yawno, ɓe jonnaano hay Alhaji Alsayne en ɗo konngol. Ɓe inni o ko ɓe oya coordination jonnete konngol. Parce que ko ɓen ɗon reconnaissa. Gooto alaa jiiɓude en Lagine ɓuri o système laamiiɗo ɗo. O système laamiiɗo, mayin tun. Anndoto e anndotaako non si yollondiri, si neeɓi tun anndoto. Hein. Yimɓe goo miɗo yiide ɗo ɓe inna ɓe ɓee ɗo yo ɓe darto. Kono Alhaji Ousmane Fatako ko dartino ko nafuno. Sina jawle maɓɓe ɗen fof perdina. Pullo Fuuta ko honɗum gayni? Si haaju mum ko no marsude, kañum haccaka e ko goɗɗo kon. Ɓee ɗo ko ɓe yaw ɗo ɓe darto, ɓe ya lancana ɓe jawle maɓɓe, bonnana ɓe, ɓe yaha ɓe réfugie au Sénégal. Musiɓɓe, en wi'i ko korum men beɗum men jokkuɗen. Mo kala ko intérêt mum personnel jokki, kono en adoto anndude. Hii, sabu mi yaal neɗɗo jokkuɗo haaju mum, intérêt mum howti Pullo Fuuta. Ɗimmo ma on wallinte hirse ara ɗa dari ɗa reeni mo hirseede. Si ko maa ko memaaka, ɓeynguure ma memaaka, an on hatta négocier a hirsuɗo mo ɗon on jalon. Fiilondiron, yurmondiron. Hee! Ko sa hii colun no jooɗi e hoore gore ma, wi'i colun immo e hoore amen. Sina ɗum arma kun immike ɗon ka salama kun arta. Janfa tun e bonki woni e men. Angal wallindirgol, angal yurmondirgol.